heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. hoore bir nogas jeegom lewru korse woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ñalawtawdi bandum ñande nogas jeegom lewru korse woni juin hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati Elhadji Mamadou Saydou Ba mo Madina Gounass walla mbiyen Cheikh Sirajuddin rustino e joomum to Dakar lamorgo leydi Sénégal. Elhadji Mamadou Saydou Ba o yi aduna hitande ujunere temedde jeenayyi to cikkitte nder yerlaɓe Fouta Toro ko ɓi Saydou Alpha Ba mo iwdi Nere nder Bosse ɗum hande tawde koye nder leydi Mauritanie nene makko ko hawli Mamadou Ba on ko guirlajo ceerno Mamadou Saydou Ba o naati ɓurana ko Ganguel Soule walla mbiyen Ganguel Cheikh Moussa Camara o jangui ɗon ɓurana e fannuji série kewɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi sappo e jeetati ba makko sanki nden o fuɗɗi lappude ngam ɓeytade gandal o yaɓani to Guijulon ceerno Yero Bal An o wondi e mum hitande e ko fawde on sanki Cheikh Sirajuddin jokki fayto Cilon to ceerno Hamme Baba Talla ene wiyani ko ɗon o jaggi lawol Cheikh Tidiane o woni kadi muqaddam hono dokkiro wirdu kala hen ɗo Cheikh Sirajuddin rewno o acci ɗon ɓarake moƴƴe so nunɗal e korsa e teddungal haw halfina bitik e galle o e yogani e gueɗe guura galle ceerno Hamme Baba Talla ko ɗon ceerno Mamadou Saydou humni kala gande goɗnoɗe oɗon saaha e nder Fouta Toro nde ummi Cilon o ruttima Guijilon o jooɗima kadi hoore fonde kono wona duuɓi ɗiɗi ko adinde omo wayno ceerno Hamme Baba Talla yaɓande Kolda to ceerno Oumar Touré ɗum ko hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas jeeɗiɗi wonno o rewi Jarem o natiri Gambi o yetti Kolda ɗon o hawriti e ceerno Ahmadou Baro Mbour ɓe gondi e galle ceerno Oumar Touré balɗe sappo e goho ko adi ɗum tawi Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall feñani Ahmadou Baro nde yiiloyto Elhadji Mamadou Saydou Ba koye oɗon saaha ceerno Ahmadou Baro yamirimo kala jamma yo waɗa sappo e ɗiɗi salatul fatihi ɗon kadi yamirimo yo yah to Madine Elhadji Ali Thiam to wuuro ceerno Elhadji Ali Thiam toon o futoyta ko yiiloto ko e kawnide Elhadji Ali Thiam tawimo ɗon e galle ceerno Oumar Touré hollitimo ko ina wona duuɓi jeeɗiɗi ina fadimo hollamamo e birnidi te inirimo ɓiɗɗo o yillema Elhadji Ali Thiam ko adinde omo wayno omo heblitano tawtoyde ɗum o yaɓani hoore fonde lebbi jeetati o heɓani yamirore ceerno Hamme Baba Talla on accitimo e mayri tan ujunere temedde jeenayyi e nogas e jeetati o rewi wuuro Silla o rewi Ganguel Soule o fecciti Ɓundu o yetti Tamba kanko e sete makko ɓe pecci ɗiɗi hen feccere adande nde rewoyi Hamdallahi kanko o reftoyi Kolda to ceerno Oumar Touré o windi Elhadji Ali Thiam ɓatukuru o wi mi ferani Allah e nelaɗo mum o jammi kisal goni e mum e Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kono kadi mi feranima an Elhadji Ali Thiam nde wetti Madina Elhadji Ali Thiam hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati e goho on joƴƴini dental mum foof halfinimo hollitimo hol gonɗo Elhadji Mamadou Saydou Ba ɓe gondi ha ñande 5 lewru Haran hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati e joyyi on sanki fawi hen ko balɗe capannayyi Elhadji Mamadou Saydou Ba rutti e nder diwan Kolda hawri kadi laamu ina tampinimo seeɗa almudo Elhadji Ali Thiam noddimo yo ar o hoɗa e diwan mum ko jogori cosgol makko wuuro Madina Gounass bo ceerno Elhadji Ali Thiam sifontonomo wimo koɗata ñiiɓa koye nokku mo wendu heedi funnangue mum waltude heedi hirnangue mum ko adi gargol Cheikh Sirajuddin e oɗon nokku laabi limtindi omo yiiɗum e koyɗi o ummani ngol ɗon lawol o rewi Bantang e wuuro wiye Patato e Hamdallahi bismimo Hamdallahi ko biteɗo Yero Dieynaba gonnoɗo chef de canton e oɗon saaha wallimo e hodde e nokku kenaniɗomo waddimo e bañowo goto ina wiye Samba Ba walla Balde hollimo lawol nokku gontuɗo hande Madina Gounass o yaade sete makko baɗɗo yimɓe jeegomo yante bañowo ɓe goni jeeɗiɗo haw yetti oɗon nokku hawri ko 4 lewru taski ñalawma alarba nogas jeeɗiɗi lewru colte woni février hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati e jeegom ceerno Ahmadou Tidiane ina yara nden e hitande gonnoɗo mawɗo wuuro Gounassel bismiɓe teddule mawɗe waɗaniɓe waktu takkusan ɓe gadi julde ɗon e wuuro Madina Gounass ɗon o waɗi erango e almum makko nde garata tawtamo ɗon gam ferande mbajjiri temedere sappo e jeeɗiɗi galle tawimo ɗon waɗi ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo esguji sappo e ɗiɗi kala jiiduɓe o wiyo ndendu leegal hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho Jumaka Dida Bakkere e huuɗo wonno e leɗɗe ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyi wayla juma hande ka noon hayre mum afa ko nen nogas tati lewru colte woni février hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom Elhadji Mamadou Saydou Ba hajjoyi laabi tati gardol ngol ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho ɗimmol ngol hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyi tarɓol ngol hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati
sosi Daka Madina Gounass lulde alliyankore hitan temed jenayi capanɗe nayi ɗiɗi balɗe sappo ngam telande mbajjiri o sosi capanɗe jeegom e joyi wuro hen capanɗe joyi goho koye nder leydi Sénégal gurdam makko foof ko ɓamtare diine l'islam e laynugol lawol Cheikh Tidiane Chérif Elhaji Mamadou Seydou Ba o rutti e jomi ko ñande 26 lewru korse woni juin hitan temed jenayi capanɗe jeetati to Dakar lamorgo leydi Sénégal o wirnato juma makko Madina Gounass duwanago khas joom konngol neɗɗo yo usto eko ustata ɗum ɓeydo eko ɓeydata ɗum bamum ceerno Amadou Tidiane Ba gonɗo khalifa Madina Gounass e ñalawma hande o tanum ceerno Jalaluddin Ba jaggal e jaggi pular eto ɗon ko haalirde Golal Média.